mi wino on Ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo Ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggal rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko Ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni Ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni Ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 Ceerno Alpha Badji machallah. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Hakam yanema ba jaari ɗo gaddum comcamima wuppana calɗa billay ko fiima ko waymi tan koye suukara ɗum tan jinnamami haalande mbaɗan ko wiri wiri ni fof direct mbaɗanmami mi wontam jogana gati he an haal tan min joni haalama safani kamɓe min joni haalama natti woddeyam effet kono piiɗi bibaɗen heɗomi ɗo en heɗomi piiɗi bibaɗe belɗe safma saf jeew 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 wala jalege nafidagal tan mbaɗɗa min mi ala probléme mi moɗo andi a yiɗa kam min haal mi toñanima mi waɗanima mi jettanima mi wiyanima haydara anda kam tan ko gratuitement ano waynamaɓe ne ɗum waɗi joni hay goto yiɗani joɗade ɗum ɗo mabɓe e mariage uji mabɓe par ce que ko no mbaɗani on fusat galle ko bonnanma ka bonɗo min bonnanma ka bonɗo ka an wona an adda ɗo galle mima wuppanam comci mbiɗa wuppata mimi ka bonɗo ka naafigué ka bonɗo ka naafigué an kono anne ka ɗemguel ɓole oppam a moƴƴani bibar woni ma ha dow fof ko ɗum mbiɗa yanam tawa fi kam min yanam ɗo mi tawa yanam tawa fi kam ɗumni kayni e tawa e umo ndi jaɗa umo yaksuɗo a jandande affaire on luuɓo umo ummaaki umo yaksuɗam ummaaki ba mi fiyata do hen billahi suusa wona ɗo ko dow pied mami udduma ɗo e salle fiyam umo fiyam baba umo ummaaki bowal ya har fiya cekke nawmo so yiɗi bowal billahi yaksuɗam baba jay biba min uppa tan ko min de nayi min anda to nanmi ɗo en taw ganda ala fula ala fayda ile sohlen te an ga mbiɗa andi ko adduma ɗo garɗa ko darde ko woni e suudam mi hokkima liberté ndar ha ɓernde ma ɓuuɓa sa welama kadi gadda foye bic ƴettantama binda goto par goto ha gasta après tu dégage min e wasanto ko darami ɗo min wontono dañde jot immode suudam mi ara ɗo mbiɗa ndargol tan adda kam ɗo ardanomi ko pour layandema gonga e sakkiddema pour gonda gorko ma e jaam ɗum addano kam nder suude he way tawi noon ko ɗum jiɗa suuduma ɗo wonta kam ɗo yiitude ndax a ɓuura kam dañ fulla de ka mbaɗata ko nak ya waa ɗum mbimi
kamara ta ko ya wadu mi noddi jam fami sawti mimi sohla dendude ma jam sohla dendude am nana nanata ay moƴƴi mimi yida dendude ma jam jodo ha gasi suduma moƴƴi wona mbiɗa min garɗa haalande gonga aɗa jogii gonga aɗa andi gonga aɗa waawi gonga o tiggu ɗum ha muusa nawta nder suudu ma kalna ɓiɗe debbo kañum poɗɗa haalande gon kono wona min mawɗo debbo kellifaɗo mo tawɗa min jooɗi min resa dewgal am ha garɗa keññormami naɗɗa keññormi morom ma goɗɗo naata min a wawa haalande mi gonga te an gonduɗa ni ko fuyde ha Allah bonnuma ala hakkille mbiɗa haala gummoɗa suudu ma yeppari ngara ha e nder suudam ngara ha e dow leesam ngara ha e lerine leeso e joɗɗa kujjinɗa biba andi ko ɗum woni ko wiyete koye sénégalais a rokka ɗum ɗum taƴa walba ma yaade hen kono noon ya andu mine ma en mbaddani ni ko ni ya haaju ma mi ya haajam mi waɗanima considéré aɗa e galle he jinmi ko ya waɗ min mbasa kam wat considéré mboɗen ɗo e galle he a nani et puis ummo he ummo ɗow ummo ñakka boobal a haalanta kam ɗum boyɗiɗi te ɗo o wonta kam ɗo yiitude tawi ko ñeeta ko a ɓura kam ɗum waawde de mbiɗo waawi fot suudam te ko ñeeta kam kala jooɗo kam yiye ñakka kers a ɓura kam ɗum waawde boowal yalti boowal mbiima wona wonɗo artude min mi wayata no mbaɗa ni onon ngannduɗon ko coow hare histoire bone min noon mi annda bone mi annda hare mi annda histoire ete min mi woppata an aɗa nana kam e dégaji moɗon hen gonɗa ko rewde ha Allah bonnuma jande kala ngara mbiya salamara jeewo galle jinmi mo jewtan min mo baddanme ma mi ala e ma on jewtidme ma onon e woni gonɗon koye dow mum tan ko kon kam leede a fof ko baddanme ndendude mo tan settete komi garnoɗo de yon jewtit ko hewi kadi ko jam tan kadi min ko jam tan jiɗmi surtout an mo ganduɗa an woni ƴiƴe mam woni fof am mais hande waɗi ko muusimi noon ko mbanmi ɗum biba wonirde mingel ma araga yo on jewtit yo jam woot yo on gon e jam yo on pic yo on jal jandila biba sala ayi noon mi haalanma neɗɗo saɓe fof en tan ɓooyi bonde nde wattete koye mum il faut ganda ka jewgalle muña ɓesda muñal ganda kadi oɗo galle wona dewgal wanma e hemba jiidigal ngal ɓuri dewgal ngal Allah haɗan hattan hande somi yehi ha nawiwima ha kortiɓe ko an moftotami kadi comcam si mbuni hande mais est ce que mami tot comcam biba yo woppanam walla jeeya ko jiita ko am cuurami kamɓe soɓe jii ɗum e am ko bedda ɗum finoyta kadi ɗum waɗi dewgal jiitigal ala ko foti ala ko nandi hande noon yontogo bonni ɗum kono mbaɗɗani biba kam welani kam ɗum garnumi ñagade am jewti ɗon pijdon jaldon ko mingel ma kaw an kam anani mi yiɗa haydara ko musma mi yiɗa wadde kadi ko ganduɗa hoore ma sa nani ɗum welatama wona minenne mbi an woni kaw mi ala hay goto so wona an kono ko fate haala biba kaw biba sonda ko jam mo haalata o woni e ɓernde makko ala probléme min kam aɗa andi kam aɗa andi min mi yiɗa bone mi haɓetake mi wonani ɗo histoire ɗum goto foof na andi ɗum e am wona biba ko arata ko nder suudam so ari ni wonta e wadde ni ayi wonata koye ƴewde sunno weddo gueɗe bangi yo bang pourtant so yalti o dañ ko haali est ce que wona o janggat tan no suudu jogorte wona ɗum de o majjaka no suudu jogorte biba so wona ko naafige ko iblis ko seytane ala ko biba woddi te ñande nayi ɗo no wadde jaari o ari ɗo o naate nder jaari ha o heɓi nder mum o andi boowal mum o andi nder mum yo fof
no waɗi mo ɗo ñande ɗo jaggani mo ɗo fiimo ha Allah bonni mo a huumi kay min aydi garmi nde taw mo jibal jooɗe dow jaay la ilaha yo luɓngol garngol ngol la wala hawla wala quwwata joni noon ko ɗum o yiɗi wadde e am te min kam aɗa andi wona biba wawi ittude kam to jooɗimi ɗo wona biba wawi ittude ko woni e am ko neydi nehande am de mi jaɓata hay goto neɗɗo no waɗa kam influence ala ko haalnak biba wona haydara nak ko ɗum rek min de kam cikkannomi jikku biba wa'ani noon sabu min biba mi totti ɗum ɗo comcam tottumi jaari sali tottumi biba wuppanimi min kam mi yehi ha nanggumi biba ɗo nanggumami hay so tawi ko janan kono joni yaafo ɗum tan wona ɗum de ayi ñande nde arɗo andi ko wi kam eyi joom ala fulla ala fayda et puis joom welani hay ñaƴirde ko haali ko ɗo e joom fof ɗum koye so wonɗo e joom mbi sikkin jarantamo déplacade guila Mauritanie leydi e leydi o ara haɗo guila o yetti o puusani o pasani o ɗannaki o suutaki ko waɗani haydara joni konko firti ko min o yiɗi ko puusdemi han bonna dewgalam fotani wonde an woni ko humpuma e biba kala kalam mami e biba mbiɗa heddam ma ko foti no woydu e joni salam nanma question goto cikkuɗa biba e joom e jaay hon ɓuuri hangede tan sen kaali tan gongo homa ɓuuri hangede kaw ay sene tan ko gonga kalde den biba hangaka de jaari hangaka ay kanga ɗo ko ɓiya wonima hoore makko ala ndiyam ko kangaɗo jaari ko bonɗo nedi biba ko bonɗo nedi joom kañum ko kangaɗo haqqille wonti ko ala ɗum haydara o ala hen an noon ko joom won denɗo tan an ɗon yawi den ɗum wallahi billahi te an salama est ce que ɗe garta ɗo galle ɗum siftor yangue ma kaw hewani ciftorɗa hende nden aɗa famde de ƴewñan yangue ma ɗo gonɗa doga aɗa fijja e suka nene men kota nde noon mbiɗa hoota ndeysan joom yejjiti ɗum kañum o yejjiti joom ni yaten cuhlude par ce que ñanen o wi o hatte mars eyyi jarama mi faami kalɗa ko bon en ɓesdoto muñal tan inchallah kadi an wallatami quoi si wona ɗum min kam aɗa andi komi tokkuɗo paala keddirim ko kam secondaji e gurnama noon a jaggate an ɗo gonta an sa yi galle o yewaɗan nene salmat kono noon tan te kadi min mi yiiɗa huɓɓini ɓernde ma koɓe mbaɗanma ko ni bon aɗa andi mi wawa jinggo kono tawat nder ɓernde kani jingga eyyi kono hande mbiɗa welti weltade piɗɗayi hande wona on jawani han ayi o idi ɗo haɗen ɗo idi liɓde jaari biba o rowdi jaari ha dow kottin ɗum dow foti yo mbeton an ka ele jaari wona fansima billahi walla o jo min kay neɗɗo welti fi kon mi ha mimi yedam jam bisige ne so biskite mew ɗum uddi yewande rewde waɗanmi hirade ñaama kala ɗo gonɗam mami ƴewma min sa yi mbaɗmi ko mbaɗmi ɗo ko ɗoppude galle o ha wona dumano mi arta ko kamɓe jiɗmi nede mi hollaɓe kam min hay soɓe pande pon pawɗo min ɓe andi hooram min ñande kam won ko mbaɗmi ɗo hen kadi galle min garmi ɗo hen joom ari tiftefi gallam to gartumi ɗo hen yitude joom wona mi ara ɗo hen taw mi jaari e salmata jooɗi ñande tan gonɗa ñande ɗo hen nde mbi yimɓeɗa nde mbaddimi ɗo hen e huule jeeɗa ɗo ha jaami garmi ɗo mbimi haddemi jooɗade kam ko maɓɓe gummo ɓe tubanami ndemo wawa jooɗade salamata kam ummi toto kam jungo tuubi ani wi tuubani Allah mi tuubanima jaari ngel ngorñel ngel karma ngel tuuba kel bongel mi anda fof ko woni yimɓe o sali o mo ganduɗa ko dewɗo fa hanga
mi anda waɗa joom itti o min kam wanda itti o tuuba deeɗa tan addi ɗum nden ngo wura tan homo yaɓɓa yimɓe homo yaaɓa yimɓe homo tan etta homo tega dow ɓe gandanɗani minen ɓe min tegaka ɗon joom ɗo ɗo min dewdi mino mum ɓen hande jaari ko min fonno tegto dow ko jaari omo gandane anda ko woni andani ko kiitingel hongel kiitingel nani ngel nafata ngel naflata nani wona e wuro wona e ladde min manda fof ngel ŋorñi to rewe yimɓe barkal an noon mandema guiɗe wattu hakkille ma e galle he wattu hakkille ma e galle he galle o hannde ko an ƴogi ɗo ko dorata an jibini jaari jibinani salamata no foti duuɓi gila dawa dawi hato yarante allah hannde ɗo hay reedu rufnu hay rufnu o meeɗa dañ an kam allah wallima jibini joni taki min o jibinde ɓe mbawa kam e respect min o jibine nder o galle hay respect mi wawa dañ te pourtant min jibinan ɗumen ɓiɗɗo an ko kottirima e maɓɓe soɓe kokkima respect moƴƴi soɓe karim respect moƴƴi an janggo e jaam so joom maayi kaw kam joni maayi hajji joni o dirguito one si maayi naafi gagal wari ɗum ko mawɗo naafi kam o debbo he mbawi yahade ko mawɓe naafi gal wawi mi siɓe ndetani nenani kam o galle siɓe ndentaki kam an joom kam heɓori habde mum wawi kamin dewtaten min kam hay mawɗo mi wiidani mi accidima allah hay mawɗo mi wiyani mi accidima allah ay joom suuda mo ngal ñewta mi keeci mum jamma si waɗi ko wona noon si toñi kam waɗa noon mine mum mo deɗo ngam asaduma nan o mo gandanɗa mi anda ko woni homo tan wayno fadde maaka ɓon e dene caf homo rewa wure min yiɗmi tan ko yalta galle he boom way so wonani ko jiimi koko joom ala hen e dal billahi wallahi taala mi fiyatma yalta galle o kam andi ɗo rewi ɗo woni kam andi ɗum ko mi tampuɗo mi tampi hoto tampu nani diño e galle hen o pan mbaɗit hoto ɓos hoto dirtu nani hay soɓe dirtinima salo joɗɗo nani an mima ko an jibini galle he taga anda hen o gallo sa yiiɓe beltinakimi kala nde jaami gar ɓe gartidami gallo min waɗi sababu hakkille gallo galle oɗo allah on seedi ko pirtinoɓe gallo ko min waɗi duggujam ya garta diw daro yaga faaga nani lijjinmi kayitaji hunde foof kala to natti natmo nanmi ɗon haaɓe kepti gallo joom gallo nde sankide ɓe mbi donko heɓde gallo min walliɓe haaɓe kepti gallo mi waɗi belsinta koɓe mais alay saago noon mi woda no mbanmi hen sahaji mi salkino nani mi jooɗo ɓe gara tefami nani ɗumma moƴƴi hen wawi an rewɓe mum ɓe potanima ɗo taki an wayrude ɗo ɓe rewɓe ɓe ganduɗa koɓe dewɓe ɓe potanima an wayrude ɗo ndax an joom wona hande ko hanki avant de kam andata rewɓe mum ɓe tawi onon ɗiɗon ganditiri koye sehilaɓe gonɗo wadde rewɓe woɗɓe katma ɗo arde hay siɓe goni ɗo heɓe laya ko wilɗum hay so are wuure heɓe kaala ko wilɗumen an si janggo waɗi sa dañi ɗo haaju walla ñiɗɗa ɗo ada kam ƴeewoy arɗo wona ko wam ɗo hadde ɓe mbawa haddem arɗo ɗo allah o cinno ɓe mbawa hadde ɗum ɗo si min e joom ko guila min goni sukaɓe guila nde min totte tubaji men min mbaɗa e koye amen ko guila nden nani amin jahama amin junni fami guila nden ha joni wadde noon kamɓe ala ko mbawi bonnude hakkude amen nani ala fof ko mbawi bonnude hakkude amen so mbeɗa min e joom min jarat somi metta min e joom min jarat min joom ni min guurde guila min goni sukaɓe kay ni min mbayi min belɗo hannde min dubde jam min cikkodira joni min beddita kadi min mbatta yaadude kadi ni min mbaɗi minen makko heddo to noon kamɓe naɓɓe hakkude men ɓe kamɓe poti yettude hen ani ɓe koko min e jaam jummo kam haalamo haalaka ani o baɗɗo no pondos manda fof to rew yimɓe min kam huule mbiyatama gogo ni huule tigi mbiyat momi mawɗo naafiɓe min de ɓe andi mawɗo mo rena kama galle kam wallahi mo recciti ko gardunomi nder no wuuro yi a hajittaka wallahi mi haari hajita maari aɗa heɗinode la ilaha illallah mi hankinirtaki a hajittum fa kaal are akay machallah kamɓe ɗe belno tinno hoorema kala ɗo gonɗa kala ko gonɗa min mama ƴewdema mi accatama ha saaha goto si min waɗi sababu ha garɗa e galle he wadde ɗum noon yeɓatama nani diño ɗo e galle he kala koɓe mbawi wiidema kala ko mbawi waddema ɓe garta ha weela nani ala fof ko ɓuurma mbiɗo ni fof koccit ɗum minima noon min de andi ko olof ñawi wiyata ko hokuma ken bayanala ak yallah min kandem accidani goto e allah oto accida hay goto e allah min ɗon naki ay foddema de mbiɗo ni fof dirsuma ha fota nani ganna ɗum haaju ganna ɗum place mum tega anda hen ko an ɓuuri yodde an ɓuuri yodde ɓuuri yontede barke rasulullahi machallah sapallah an ke kala ko darti he dewol enen e ma ay noon diɓam wona ɗum ko ara mi yaha hadde mi tawɗemi ɗo kadi iya jawtaka voilà woppum yahata mi yaha hadde wonta dugoji kadi e memoji nani yo mom artu nani yon moppata ha jamma 23 heures mama ar nani ay ma farma nde hande mi yontaka sa
ayen ta kan mi bay dum ham no ma hebo jindi min nanan an abdu bi ba jokko ha mi bi no jom ɗum ɓurtide Allah no siidi ɗum ɓurti on mbaɗɗa ɗo hen ñande ko ɗum on pawno men lawol de an ya jaggu debbo ma cura ɗum nano nder suude ñagga oɗo mbiyaɗa fiya ɗum a fonna men debbo Allah on siidi hanka fonna men debbo mi ado Allah e balɗe ma mi fima ngal baral piyan mami mami fiya ha darata gotel jom an won neɗɗo an won gorko jogo ɓernde gorko an wawi wonde kilifa sa andi a wawi jogade rewɓe tato seer jogoɗa goto an koye goto kanduɗa ala hay dande ala galle ma hay dande joni jaari ƴettuɗam poɗɗama e dow rewɓe foof hay goto dañani jaam hon waɗa ɗum ɗon barkala jaari ma wattu ƴettude kuɗe ɓaɗe ene ɓurɓa e gaɗa ma he jiya wallahi ma yaah min woni yummako min woni bammako min woni tomako min woni gammako kala e mon memɗomo Allah on seedi komin waddata komin yanata e dow mum de ɗum kam yo hokku hande yo dottu hoto wattu e galle he mi ɓooyi nande noon cormami cortumami gonɗo e nder galle o kono oɗo jaltinemo hen ha laaɓa sibu o ko min jogui défense makko de o protection makko min jogui ɗum eni on kokkonmo jaam guuron dow jaam mbason hokkudemo jaam mboɗomi dow mon woni an woni goɗɗo mon goɗɗo ciiɗo ko laaɓi kalnamami andu ko mbimon ko nani oɗo murtani guettumomi gaddumomi ɗo ngam yo gurdam moƴƴam jamma ñalam suba kiki mam arɗo kala no woniri mam armi dara somo dañi jamma mami andumo so dañani jamma mami andu joom an kaldami barki nelaɗo Allah mboɗo fondi hunde fof mboɗo fondi hen won neɗɗo non min gueɗel gotel jiiɗimi namnade an ka gal pour réglude probléme galle o walla ka garɗo pour irtudemi walla ka gar pour irtudem kanka mi irtani garam ko réglude probléme galle o e haaldire ɗum gonga anin réglera probléme bien sûr an oɗo hoɗum waɗi ɗum lee hoɗum ciilagal tiidgal ɓurgal bandiragal tiidde min e makko tan ɗum ko tan aɗano kam min ɓurma e makko gueɗal a fini sona walande so wona walande aha ko ɗum an oɗo debbo mon ɗo yeri joni noon Hamidou an wonde hakkille ma o seeɗa jiɗimi kaɗa e haaɗin ɓuuri mbatta ko mbatta ko ɗo nafgagal tan wonɗa ɗo e wadde ay o ɗoyete ko waɗi ko ɗoyete so watti ɗum mi seeratno wonde nder galle en fi yimɓe min wonata e piyoɓe yimɓe ɗon gandimi so woni e galle a jogui galle o kilif a toñama a yaare kilif o kalna ɗum hay so haalnanim yo haalan babam walla o haalan yayam bamam kilif comme nandiɗon made bamma o kilif boni nende mi bonanede gonga kalmi jiɗɗa wiide bam wona kilif to rewi o sor walla diw an bamma ko yumma woni kilif mum yumma ko haala galle fof ko ɗum waɗata ha tente ano an kay ni mbaɗa waade ko koyngal bamma tan jaɓɓuɗa an ko koyngal bamma tan jaɓɓuɗa kam ko boni une deux trois sibi haalde mo ettana jaari défense ɗum gasi oto fawi ɗum gasi kam ɗo tegi rew mum so wawi kam ɗon tegde joom min mbasmi andu ko mbaɗmi joom faɗɗon fiwi rew mum ɗe wawa kam ɗon fawde min komi rewɓe no mumen ko taki joom wawa kam wedde ceer hande siɓe jawima kam ko kam taki siɓe jawima kam hande billahi wallahi ko kam taki wawi min kam noon waddata hen bollam tawi ko ɗum tagata kam min ettude bagage jam mi yalta wuuro ngo gandam mami ittu bagage mi yalta hay nokka yahaade kala toonde kam mami lappu mo fami jooɗo dow ma te ala ko rewtata hen ƴeew wona yaltade koko jaggi hay nokka yahaade tawi o haalata ko wonma wonɗo aɗa haaldir ni ƴeew wiyanima yalta tan de sa lappiɗo neɗɗo min jaggatmama lappuma ha ɓuuɓa mi ronoma mi weddoma boowal ƴetta bagage uji ma jaaha lawol ma no ɗum gay eyyi tawi oɗo ko ari pour lowdem noon mi a yawta kom de a yawta kom de ha wela
ha lappaɗo nettanan kala toñɗamo fiiɗum dirsiɗum ha fota nani kala toñɗam min wima noon dirsiɗum ha fota fiiɗum deedangal Hamidou wi sen mo yo jippu mum tela an kaldem de wim yo jippu les ngo andum hiran taw wona min yon biba wona biba kaldem Hamidou ya rek miya on hattagam haalde ko pormi haalde ko de jippu lesam ko kema jam de eyyi on ko kolmo jam tan gonani jam on ko kanum jam on gonta e jam laaɓi kalno mon eyyi mi haalni noon ha laaɓi noon an ɗum mbanɗen gandi man wona e jam dañ jam kala toñɗomo fiɗum ha darto gotel ha goto haala gallo ha goto haala Hamidou Fatam on gimorɗa wani suru biba Hamidou tarena kim lapma ha kuwa ndir galle an jammo ndir o galle ñalam an ko woni hakkude ma biba ha jam ka caga ɓi haram ka caga dedat sa weti kam fima hammayde ron ka caga dedat min wima noon kottindemi mawɗo wayen ko yarda ndiyam londe de min mbeɗa wawi on baba ma piyami kottindemi mawɗo wayen ko yarda ndiyam londe mbimami Hamid arnoɗo joni e biba pour coow hakkude Diar e biba ɗum o arno reglude mais Hamid no reglani probléme o ɗum reglani probléme kanko ɗo wonɗo e o waɗata hakkille biba o pour kala mon mo waddi yo jagdumo fiiɗum ɗum o wona wadde conseil e biba kal biba waddi ɗo nat ha fiiɗum comme ceerowo ɗon tan kadi haalanma ɗum kam wona seeɗa Hamid ay min cikta men mahul billahi wallahi mi ruuɗa kim 0 seconde sa dartimo galle fima huuji leloyɗa jaltu galle o an wadde koye retaɓe jeeɗa min mbiyata deeda koye retaɓe jeeɗa kay ñon cikki ɗon biba mon woni hakkude men han biba cihlagal Allah nelam woni hakkude men on warta galle mon cikkoɗo min haɗa gonmi de min somi ummimi galle mon garaɓe koye galle gummimi galle o ma hen meppit a woppat galle o ɗum ko fenade min mbiyata fenani en tant que biba nana galle a macca wi galle kam fenani mi heela yumma hel mi heelata yumma joni men dara wi mi heelata yumma joni men dara mi lappanmi de mi lappanmi de labbu somi a dañi sens men dara wallahi mi heelsi koreji ma an men dara mbimam jam men dara men dara Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi e naulimu. Kanko wiyo hulata.